Bismillahi, naqra'u fil maqamati, eɗen janga maqama, eɗen jaare as-Sinjariya. O wi, "Fala tuliha, woto hettine makko al ibada woɗɗingol, wala tudhik, woto ƴellitin hudan hud bi adine ngol ɗo leñol." Summa amara khadimahu, refti o yamiri gollowo makko bi naqliha, eggude ɗum ila maswahu, fewde e tabitirgal makko. Liyahkuma fiha, mbela ma ñaaw hen bima yahwahu, ko yiɗi. Fa aqbala alayna, tindi e amin Abu Zaydin, Abu Zaydin, wa qala, o wi, "Iqra'u, jange suratal Fatih, simore Fatih. Wa abshiru, mbeltoroɗen bindi mali yorgol alqarhi uure. Faqad jabara Allahu, Allah heɓɓitima suklakum, yeritugol mon woni sunuji moɗon. Wa sanna, Allah newni uklakum, ñamri moɗon. Wa jama, o rendini fi dhillil halwa, e ɗofdi kono mucce shamlakum, dental moɗon. Wa asa, ene wawi an takrahu, nde gañaton shay'an, hunde, wa huwa khayrun lakum, ɓuri moƴƴude e moɗon." Walamma hamma, nden nde o himmiri bil insirafi, fillitade, mala o woni ila istihda'i, e nodditade, woni ñaagade assihafi laye ɗe. Fa qala lil ajibi, o wi baɗɗo batu o, "Inna min dalaili, ene jeeya e maale az-zarfi, lalitade woni senare, samahata, newnugol al muhdi, dokkuɗo o, biz zarfi, e laal." Fa qala, on wi mo, "Kilahuma laka, ɗiɗɗi fof ko an jeyi, wal ghulami, cukalel ngel ko an jeyi. Fahzifil kalama, taƴ haala, wanhad, kaftoɗa, bi salamin, e dow kisal." Fa wasaba, o giddi fil jawabi, e jaabogol. O shakarahu, o mantimo shukra rawdi, no mballa yettirta li sahabi rulde. Summa qtadana Abu Zaydin, Abu Zaydin ɗowi min ila hiwaihi, e pandanteri makko, woni ko fandini. O hakkamana, o ñawnini min fi halwaihi, e muccateɗi makko. O jaala, o waɗi yuqallibul awani, omo waylita leyɗe biyadihi, jungo makko. O e fuddu, omo hoɓɓita adadaha, limore majji, ala adadihi, e limore makko, woni yimɓe makko. Summa qala, lefti o wi, "Lastu adri, mi anda, a ashkuru, mi mantan, dhalika namama, on boƴƴinowo am, ashkuru. A ashkuru, mate mi woytoto, dhalika namama, on boƴƴinowo am, ashkuru ma, walla mi yettanmo. Wa atanaza fi'latahu, mi yejjitan gollal makko, allati fa'alaha, ngal o waɗi ngal, am azkuru ma, walla mi siftorata. Fa innahu, kanko, wa in kana aslafa al jarima, hay sinno o yawtinino bakkat. O nammama, o namnama, o mboƴƴini an namimata, namima yankagal. Fa min ghaymihi, ko e rulde makko, in hallat, wanji, hadihi dimatu, nde ɗo rulde. Wa bi sayfihi, ko e silamu makko, in hazat li, fandinama wonande mi, hadihi al ghanimatu, oɗo ghanima. Wa qad khadara, jolti mi baali e miijam, an urji, an arji, an e duttotomi ila ashbali, fewde ɓoosajam woni ɓikkonam. Wa aqna, mi yondino bima tasanna li, ko newani kam. Wa alla utiba nafsi, woto mi tampin hooram, wala ajmali, wona geloɗam. Wa an uwaddi'akum, wa ana uwaddi'ukum, mbeɗi wayno mon wada a waynogol muhafidin, denowo gilli. Wa astawdi'ukum, mbeɗi resna mon khayra hafidin, ɓurɗo moƴƴude e renoɓe. Summa stawa, refti o foti ala rahilatihi, e ngeloba makko, raji'an, omo rutti fi hafiratihi, e holgo makko. Wa lawiyan, omo oñi ila zafiratihi, e lawol makko. Fa ghadarana, o acci min ba'da an waqadat, caggal nde ñakki, yacci ansuhu, geloɗi makko. Wa zayalana, serte amin unsuhu, weltare makko, woni yewtugol makko. Ka dastin, omo wayn amin mbayno batu. Ghaba, batu mo ganduɗa wirnima sadruhu, beccal mun, aw laylin ma walla jamma afala, muɗɗo badruhu, lewru muɗum. Aw laylin ma walla jamma afala, muɗɗo badruhu, lewru muɗum. Wa sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.